Ko e mbaadi alkule ɗiɗi, kono ko alkulal gootal, ko nda. So aɗa winnda ndaha, ma ndamndi, ndoondi, ko ma heɓen alkulal njonndiɗaa ngal nda. Nga kadi ko noon. Naane a wiino ɗo ngaari, miɗo habbino haa aren ko ngaari. Ngaari e gaari wonaa gootum. Haray wonno ɗen naane ko alkulal ga. Kono a inni ngaari. Mi refti heen ɗiɗi tati, kono hay gooto wattaani mi e laawol innugol. Ɗon ko nga, wonaa ga. Hara min mbiɗa habbino, gooto innami ɗo wonaa nga. Ko ga. Mbiɗa sikkude, hay karam ko e woowi. Ɗon ko noon. So jannginoowo yani, ko en wattu mo e laawol. Non, mbiɗa anndi a yanaali, a faala en aro haa yeeso ga, a yana. Jooni noon, nga ko alkulal gootal. Naam. Winndetee ko e mbaadi alkule ɗiɗi, kono ko alkulal gootal. So a winnda e ngaari, ma nguura, ma ngenndi, ma ko nanndi e mum, ko ma huutorɗaa alkulal ñonndiɗinal ngal nga. Nja, nga kadi ne winndoo e ndi mbaadi, ne winndoo e ndi mbaadi. Nja kadi ko e mbaadi alkule ɗiɗi, so wi mbaadi haray ko forme. Forme des lettres, kono janngatee ko alkulal gootal, ko na e ja, kono ko nja. Nja kadi ne winndoo e ndi mbaadi. Ña, ña kadi ko ndi mbaadi winndotoo ɗo. Defte goo winndaaɗe ko neeɓi, ne gasa. En yiyay e ndi mbaadi ɗo, ne winndetenoo e ndi mbaadi ɗo, kono HLM ko newnani yimɓe ko yo winndu e ndi mbaadi ɗo. Ko winndetee hesum fof ko e ndi mbaadi ɗo. Ko neeɓi ko noon, nokkuuji goo ko e ndi mbaadi winndata, nokkuuji goo ko e ndi mbaadi winndata. So en ndaari defte neeɓuɗe winndanooɗe Égypte fof, ko ɓuri ko, ko e ndi mbaadi winndi, hono Samba e Kumba e yoga e defte. Winndanooɗe Mauritanie fof gila ko neeɓi, e yoga e nokkuuji Sénégal, Mauritanie e Sénégal, ko e ndi mbaadi, duɗal ɗemɗe ngenndiije gila neeɓi, ko ndi mbaadi winndata. Mais jooni noon, fulo kon, duɗal ɗemɗe, ko halfinaa catala ɗemngal fulfulde ko, fof newni, ko to Pulaar janngatee fof yo winndire ɗo e ndi mbaadi ɗo. Ɓay ko ndi mbaadi ɗo ɓuri waawde winndeede jooni. Ko jaayndeeji ɗi fof. So a watti ɗon kadi a yeeso ma, wonta ko ña. Ña. Hono innugol ko lanndorɗaa ko, est-ce que ko ma mase, ma masataake, ene ara wiyay toon so a ari e pecce alkule. Ɓay hay B, hay français, so a inni B, o wayi kono innugol B. Mais ngal ɗo alkulal ɗo, so ngal masaaka, so ngal aldaa e masgal, ko alkulal mbobowoojal, ngal wowlotaako. Ko ma luɓoɗen A, takken sara ɗon, hay so en winndaani mo, ndañen waawde wowlude mo. Ɗum waɗi so en ara yito pecce alkule, en anndoyay ko ɗum woni ɗum. Ña kadi ko ni, o woni ŋa. Kono so a winnday ŋari, ma ko nanndi e mum, haray ko ŋalɗi, haray ko ŋa. Ne winndoo e ndi mbaadi ɗo, e ndi mbaadi ɗo. So en feƴƴi ɗon ko o. O kadi ko e ndi mbaadi tun winndotoo, ne waawi noon wonde kadi ko fanɗi. Honno, honno gonno? O. O. Ko français innata o. Kañum kadi woni o. O, o kadi woni pa. Pa kadi. O ka o, kono seedi. So innaama o, haray ko ɗe ɗiɗi. So innaama o, haray ko gooto. Ko raɓɓiningol. Ko raɓɓiningol. Français innata o. Kono enen inten ko o. Ma o. So woni gooto, ko o. Pa, kadi ko o woni pa, o winndo kadi e ndi mbaadi. Ra, ko kañum woni ɗo, e winndo kadi e ndi mbaadi. Sa, ko ni tun winndortoo. So ari noon ada konngol, o njanɗine, so e mbaadi njanɗundi, e mbaadi toksiri. Ta, eɗen anndi kadi ko kañum woni ndi mbaadi. U, ko kañum kadi woni ndi mbaadi. Wa, ko wa. Ya. Ya. O, pa, ra, sa, ta, u, wa, ya, ƴa. Ko ɗe alkule ɗo woni alkule limto Pulaar. So en inni alkule, en anndi hoɗum woni alkulal. Koko ɓuri fanɗude ko e mahgol binndol. So en inni limto, hoɗum waɗi innuɗen ɗum limto? Hoɗum faamaton e limto? Hoɗum firi limto? Limgol. Limugol. Ko limugol. So en anndi en limay alkule ɗe, ɓay en anndi ko alkulal woni lettre. Jooni noon, innugol gila A, yewtugol A haa ƴa, hara en limii ɗe. Jooni noon, so en limay ɗe, ko yen rewruɗo, ko alkule limto Pulaar, ma limugol alkule Pulaar. Ko kañum woni ɗo. Ko kañum innete alphabet, nanondira e latin fof, ɓe mbiya alphabet, ɓe mbiya alphabet, ma e goɗɗum e goɗɗum. Mais ko kañum tun woni ɗo alkule limto. Alkulal tun haray rokkete ɓesnoore wonde. So min ni ɓesnoore haray ɗum woni maana. Yoga e ɗenɗe haray sa wayli alkulal, a waɗi ɗon alkulal gongal, haray a windi ko ala maana. Kono ko ɓuri ko e pular, ko sa woopi alkulal tun, a waɗi alkulal gongal, haray a heɓi maana goɗɗo. Ko ɓuri ko, tawi ko alkule pular ɗe waɗuɗa, tawi a windani toon alkule ɗe ala e ɗemngal pular, a waɗani toon Z ma V ma ko nandi e ɗum. Ko ɓuri ko, ko baymanani. Sa woopi alkule tun, a yani maana goɗɗo. Ɗum woni baymana. Woni baymana. No nandi. O woni baymana ko sa windi alkulal ta fotani windude, a heɓay maana goɗɗo. Ko windugol alkulal to fota windede, heɓa ko wayla maana. Haray sen arwi ko celluɗo ko bindol, en jangoyay toon ko woni ɗum. Mi okko on joni yeru, sa windi joni sarde, ma sarude. Eɗen andi hoɗum woni sarude ka? Ka on wowa ɗum hutorade. Sarugol goɗɗum. Sen itti ɗo sa, sen itti sa o min ni ya waɗu sarude, haray sa waɗi wa. Sa itti, sa waɗano wa, sa waɗi ma. Sa waɗino ɗon ma, woni marude. Sa waɗi ɗo ra, wonay goɗɗum. Ko yoga e alkule ɗe, haray ko ittuɗa alkulal wo, sa waɗi ɗon lonto alkulal gongal haray. Ko winduɗa ko, ne selli, ne faamo, kono haray hokkima maana goɗɗo. Ko ɗum waɗi, ko ɓuri himmude e jangde pular ko alkule. Ɗenɗe ɗe fof ni ko alkule ɓuri himmude, kono e pular kadi, ten yaawo feƴƴugol alkule hara en waawani. Ɓay ɗengal ngal, hoɗum andata inne a andi ɗengal, ko geɗe nayi. Geɗe nayi sa andi ɗum e kala ɗengal haray a waawi ngal ɗengal. Ko andude, ko waawde wowlude ngal ɗengal. E so ngal wowlaama waawde faamude, e waawde windude ngal ɗengal, e so windaama waawde janngude. Haray ɗe geɗe nayi sa waawi ɗum e kala ɗengal a waawi ngal ɗengal. Jooni noon enen geɗe ɗiɗi ɗe ko ɗen ɓuri sattude. Waawde wowlude e so wowlaama waawde faamude. Haray enen ɗen waawi wowlude pular yettere Allah. So goɗɗo yewti kadi eɗen faamude. Haray ɗum 81% haray ɗengal ngal eɗen waawi. Ko lutti ko 20% o, ko ya waawu windude, so windaama waawa faamude. Jooni noon ko 20% ɗo, haray ko ɗum arɗen ɗo ɗaɓɓitgol. Kono ko ɓuri ko, so yewtaama a faamay, so a yewti goɗɗo faamay. Haray aɗa waawi yewtude, so yewtaama aɗa faama. Jooni noon ko arɗen ɗo ko ndaarude, ko ya faamu honno windorto, so windaama ya faamu honno janngorto. Ɓay noon ko ɗum woni, ɓay noon ko ɗum woni ko faalaɗen ɗo, ko tawi innu tun, haray ñande wo ñande wongol ɗo ko alkule, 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 haray ɗum, sonjay en. Ko goonga ni sonjay en, ñande wo wonde ko ta gootum, janngude ko gootum, ko goonga sonjay, kono ko ɗum, wonɗen e ɗaɓɓitgol. Jooni noon, honno waɗaten haa feƴƴen alkule? Ko mo kala to woni yo wattu e hakkille makko waawgol alkule. Wonaa ɗo tun. Ɓay ko ɗiɗi fottoɗen ɗo e lewru, haray so tawi ko ɗo tun woni janngaten, mi inna en waawata, kono en ƴettay, ko juuti. Waawuɓe ɓe kadi haray ɗo e seeɗa, haray ɓe ronki wongol ɗo ñande wo ñande, ndaarugol ko waawi. Sonjay. Innugol ñande wo ko a ba ba, ñande wo ñande ko a ba ba, hannde ko a ba ba, janngo ko a ba ba. So mi arti kadi ko a ba ba, nayi a haray fowto seeɗa. Ɓay so mi ari, haray mi daɗaaka. Ko yen wattu yiila, waawen. A jaaraama, Ceerno Demba Sow. Eɗen mbaawi weddaade heen jeeyngal faade e banndiraaɓe Fulɓe, mbiyen, caggal, Tabital Pulaagu e pelle Pulfule aduna o fof, ene woodi kadi fedde meɗen wiyeteende Jaayre Pulaar. Holko ummini nden ɗon fedde? Ko yo en ndentu, ndenndinen jawɗeele meɗen, mbaawen dañde ayaawo haɓirde ko wiyetee ko télévision, walla haalirde ko wiyetee ko radio, taw ko Fulɓe njeyi. Fedde nde woodi fodde duuɓi ɗiɗi jooni, ene jokki e gollaade. En dañi kadi Fulɓe yarlitiiɓe wiide ma mbaɗe heen jawɗeele men. Wadde eɗen noddi keewal, mbele banndiraaɓe mbaawa ƴeewde golle ɗe no njaarata ni. Ɗum noon, so tawii on njiɗi humpitaade ko ɓuri laaɓtude, oɗon mbaawi jokkondirde e Demba Sow mo kuccuduɗen ɗo o, walla jokkondiron e Tabalde TV, ma min mbaaw heɓde heen ko ɓuri laaɓtude. Ɗum noon, to karallaagal dowrowal ko Abbas, Malal Abbas, rewindino binndol ɗo ko kan katante leñol mo Agnam Yeryaaɓe, ɗo e Belgique, yewtere.